En puɗɗorima inde Geno, jurmotoɗo, jurmittoɗo. En juule nulaɗo men korsuɗo, korsinaɗo, mo korsinɗen e ɓerɗe men. Nulaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saha. En jetti jinnaɓe men, ɓe sababu men woni godal men e o aduna. En jetti, en jarni, en donima dendagal jinnaɓe men e dendagal sernaɓe men. En donima kadi dendagal uddiɗɓe ɗeɗo dente, taw ko dente groupe aji WhatsApp. Groupe aji WhatsApp dariɗe haɓade human binnagal e dariɗe andinde yimɓe diine mumen e foddeji mumen e gurnameji mumen. Buuɗal yurmede so feri feeñi, feeñi e nde windere. Moni kala ɗuwo e barke joom ngal buuɗal yurmede. Buuɗal yurmede jaaɗuɗe e ɓatake, ɓatake bindaɗo ñande alarba, 4 lewru novembre hitande 2020. Hono no kewɗen wadde kala alarba, eɗen kewi addude yewtere men, tawa ko yewtere ko fati e dewle men, ko fati e gurdam galleji men. Nde wonnoon dewle ɗe no kewɗen wiide ni fof ko hen heɓoto. Eɗen mbawi wiide fodde 90% e gurnameji men tournata ko autour de dewle musidɓe tedduɓe. Nde wonnoon fof mbiɗen ko hen heɓoto. Belemma ko hen heɓoto. Mette kewɗe ko hen heɓoto. Enɗam ko hen heɓoto. Jiidugal ko hen heɓoto. Koddigal moƴƴal ko hen heɓoto. E gueɗe kewɗe ene keɓo musidɓe tedduɓe e ɗe ɗon dewle. Ɗum noon tinnoɗen no fewi, moƴƴinen dewle men, tinnoɗen no fewi, moƴƴinen gurnameje ɗe, nde wonnoon dewle ɗe moƴƴugol muɗum ene jeeya musidɓe tedduɓe e diine meɗen. Dewgal ala ko neɗɗo jogui aduna étape mo neɗɗo natata ha foti e ko wiyeten nadde e étape woni tigui rogere nadde hoɗande. Nde wonno neɗɗo o andata o woni kellifaɗo tigui tigui, neɗɗo andata ko kilifa mum timmi, ko saaha nde yonti nadde e hoɗande e saaha mo o naati e hoɗande. Nde wonnoon ko on hankkadi wiyete hellifama. Nde wonnoon eɗen kewi wiide resde ko resdede. So tawi noon aɗa resna gueɗel maɗa walla kakil maɗa, aɗa resna ɗum neɗɗo, ndesdata ɗum ko koolaɗo, ndesdata ɗum ko kellifaɗo, ndesdata ɗum ko koolaɗo. Ndeke en gandi so tawi resde ko resdede, ɗum noon wadde so neɗɗo felliti resde, ya taw hankkadi jomum andi, heeɓi responsabilité, jomum andi woni responsable, jomum andi hankkadi wol gueɗe kewɗe ɗe wol gurdam o wanno, wol gurdam ɗam o wurno, wol gurdam ɗam o joguino. Musidɓe tedduɓe, omo andi hankkadi ɗam gurdam walla on étape o ari ha fongo, omo paasa, way kono frontiére, o ari ko ndiɗo leydi o wonno, omo tacca frontiére, omo fayi leydi keddidi. O waɗa formalité ji makko ha timma, o anda ummima nder ndi leydi o wonno, tawi ko leydi makko, omo fayi e leydi gondi, ndin leydi ne jogui ko loi ji muɗum, ndin leydi jogui ko règlement muɗum, jogui ko kuule mum, jogui ko charɗeji mum. Musidɓe tedduɓe, ko ɗum woni nadde e hoɗande, ɗum woni nadde e dewgal, wona noon an gorko, wona an debbo. Ya taw a tini tigi tigi ka natɗo e a jogui responsabilité, a timmi responsable, ya taw a gonɗini, a andi hankkadi wol gurdam gurnoɗa hanki ko adi kaɗa resa, walla hanki so tawi ka debbo ko adi kaɗa rese. Holko mbawnoɗa haalde, holko mbawnoɗa ñamde, holto mbawnoɗa yaade, holto mbawnoɗa, wolɓe mbawnoɗa yaadude, wolɓe mbawnoɗa haaldude, wol waktuji mbawɗa yaltude jaaha, wol waktuji mbawnoɗa artude, ganda ɗum foof hankkadi gasinima ha laaɓi. Musidɓe tedduɓe, aɗa naata étape goɗɗo, ko ɗo woni musidɓe tedduɓe étape dewgal. Ɗum noon bandiraɓe, ɓaade ko étape mawɗo on hankkadi so tawi ko gorko, omo felliti nadde hoɗande, hankkadi omo naata e fedde hellifaaɓe, omo naata e fedde baabiraaɓe. Musidɓe tedduɓe, ya taw kanko de o timmiti tigi, o andi tigi tigi wonde ko responsabilité, o anda responsabilité mo rokkate o, o anda omo luuɓe walla o anda omo resde oɗo cuddiɗo. Omo wawa jogade ɗum, o wawa toppitade ɗum, toppitade diine muɗum no selliri, toppitade njuulu muɗum, toppitade cellal muɗum, toppitade gurdam muɗum, toppitade no ñamiri, toppitade no yardi. Beele musidɓe tedduɓe, way kono resde, way kono rokkede lekki, lekki lore, tawa gandanɗa hoore maɗa ko lekki ɗaminiki ɓesnude, lekki ɓesnowi lore e yeeso galle maɗa walla nder galle maɗa, ko an foti toppitade ki ngel lekkel. Makki rosse, makki waɗine galiyel, ki reene so tawi gandanɗa hoore maɗa gila daabeje ñamde kon, ki reene gila kullon bonnude ɗaɗi makkon, kon ɗi mbaɗe ko wiyete dorde, ɗi mbaɗe ko wiyete engrais, ki waɗe foof haki wawa wuurde, so ki wuuri ki waɗa ɓuɓri, cakkora e ɓuɓri he, ki waɗa ɓuɓri so tawi a jogui kullon cakko e less ɓuɓri he, ki waɗa ɓuɓri so jogui sukaɓe peeje less ɓuɓri he, ki waɗa gandanɗa hoore ma janggo ki piindi, ki piinda, so ki piindi ki waɗa ɓesnoje, woni tigui so tawi ko mango walla so tawi ko orange walla so tawi ko tamroje, ko wawi wonde foof ñaama hen, ndewra hen Allah, jokkira hen enɗam. Musidɓe tedduɓe, dewgal ne ko ni. Oɗo suka debbo dokkeɗamo ko ya fewnumo, ya toppitomo, ya toppito gurdam makko, ya toppito diine makko, ya toppito no wuurdi gurdam moƴƴam e cellal makko. So Allah hoddiri janggo e jaam, Allah rokkuma hen ɓesgu. Ngun ɓesgu noon ko kañum woni neɗɗo wawa dañde aduna ngaalu, neɗɗo wawa dañde aduna hunde kene ɓuura ɓesgu. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, ɓesgu ngu koye dewgal dañete. Ɗum noon so dewgal ngal feewi, dewgal ngal feewi, Allah rokkuma hen ɓesgu, taw ko ɓesgu barkingu. Ngun ɓesgu noon janggo e ɓaawo janggo, musidɓe tedduɓe, no Pulaar heewide, so doole donki yo doole keɓito. Ngun ɓesgu noon so Allah wallima ma heɓitni gila doole donkani, ma doole keɓo gila doole donkitani, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon bandiraɓe musidɓe, mbatten hakkillaji no feewi e dewle he, ganden dewle wona bolle puyɗe. Ɗon noon so neɗɗo felliti hankkadi ƴettude responsabilité, an debbo, an gorko, ha tengti noon an gorko, musidɓe tedduɓe, miijo laabi kewɗi, miijonoɗa laabi kewɗi, mbaɗa choix moƴƴo, ƴeewa oɗo cuddiɗo mo ɗaminimi resde, mbasa dardemo sababu nde mbaadi makko, mbasa yiɗirdemo sababu nde mbaadi makko, mbasa añirdemo sababu nde mbasemo moƴƴudemo mbaadi, mbasa dardudemo, yiɗirdemo boɗowol makko, mbasa yiɗirdemo ɓalowol makko, mbasa yiɗirdemo par ce que o ɓurto, mbasa yiɗirdemo par ce que comme jawdi rotere mawde, mbasa yiɗirdemo par ce que o yitere ɓuttere. Ala, musidɓe tedduɓe, nde wonnoon ɗen gueɗe foof koko wayloto ha laaɓa. So tawi aɗa yiɗa mo, a yiɗiri mo tigi tigi, gandanɗa hoore maɗa des bases solides, taw ko gueɗe ɗe gandanɗa hoore maɗa wona gueɗe jawɗe yaade, wona gueɗe jawɗe ɗumninde, tawa kadi ko gueɗe puɗɗe e makko, woni jogade lasli moƴƴo, jogade jikku moƴƴo, jogade jimme moƴƴo, e jogade musidɓe tedduɓe iwdi moƴƴiri. Nde wonnoon Pulaar ne heewide noppi malaɗi puɗata koye hoore malade. So tawi oɗon teski yonta hande heewi to oɗo sagata, to gartuɗa yidde nadde dewgal, gartuɗa yidde nadde hoɗande, cuɓoɗa cuddiɗo taw ko joɗɗo moƴƴo mbaadi. Musidɓe tedduɓe, mo yimɓe foof kalata haala muɗum e wuuro, mo yanto foof haalata haala muɗum, kalana jinnaɗo maɗa debbo, wima ala hen hande, ala hen janggo, walla heddiɓe ɓe mbima min desinno sagam ɓinguelam, wona toon jahata. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, waɗa saaha ɓe kalanma ha laaɓa, waɗa saaha holko wawa haalede. Nde wonnoon kamɓe mawɓe eɓe jogui pinal, eɓe jogui gandal, eɓe jogui sirruji kewɗi ɗiɓe mbawa haalde. Musidɓe tedduɓe, o rentinma, o jertinma, o wi min de ɓinguelam, mi yiiɗa jana e oɗo, mi yiiɗa paya to paɗa to. Nde wonnoon eɓe gandi no mbiɗen nane, noppi moƴƴi, noppi malaɗi puɗata koye hoore malade. Ɗum noon ɓe mbima ya tinno ɓinguelam, minen de min jiiɗa jaaha ga, walla minen de sinno ko sago amen ko ɓi kaari gaddoyta. Nde wonnoon kamɓe yummiraɓe eɓe gandi yummiraɗo yummum suka moɓe jofanima o, eɓe gandi yummiraɗo moɓe caali walla moɓe kolliri, ɓe jiiɗa ƴetta ɓiyum, eɓe gandi toon. Musidɓe tedduɓe, eɓe gandi, ɓe mbima ya to ɓi kaari, ya aduna min ɓi kaari, walla ya ɓi kaari, walla so tawi addi choix ma, choix ma hawri to jofiɗa ɗo ko jofande moƴƴere, ɓe kollira hen weltare mabɓe, ɓe mbima eɓe jaadi hen. Musidɓe tedduɓe, nde won noon eɓe gandi wol sirruji nan toon, eɓe gandi oɗo yummiraɗo nehiɗo, oɗo yummiraɗo julɗo, oɗo yummiraɗo kullo Allah, oɗo yummiraɗo ɗoftiɗo joom galle mum, oɗo yummiraɗo gonnoɗo e dewgal mum, ene muñi, ene muñiri saabu Allah, ene hoyna e ngal ɗon dewgal, ene tampi, ene heydi, ene muñiri hen saabu Allah. On eɓe gandi so jibini ɓiɗɗo debbo, so jibini ɓiɗɗo gorko, ko ɓiɗɗo kewɗo waɗede geɗe barke, eɓe keewi yidde yo ɓiiɓe yan toon, walla jofnade ɓiiɓe on, walla so ɓiiɓe joofima on, ɓe jogo hen belamma mawɗo, mawɗo no feewi. Nde won noon kadi eɓe jogui geɗe kewɗe kadi, yumma moƴƴo ene jogo sukaɓe tato, sukaɓe nayyo rewɓe, wooda mo ɓe jiiɗi ya addanɓe e nder ɓen sukaɓe. Nde won noon eɗen gandi musidɓe tedduɓe, yimɓe fof porta, Allah fondani, Allah fondani fof porta e nder ɓen sukaɓe kadi taw ko yummiraɗo moƴƴo. Eɓe gandi oɗo ɓiɗɗo gadano o, walla oɗo ɓiɗɗo hakkudejo, walla o ɓiɗɗo sakkeɗo o, ko kañum ɓuuri artude nene mum, ko kañum ɓuuri jogade jikku nene mum, ko kañum ɓuuri jogade jimmi, ko kañum ɓuuri wonde debbo galle. Ɓe jofanma on kadi musidɓe tedduɓe. Ɗum noon tinnoɗen no feewi, tinnoɗen e dewle he. So tawi noon on choix mbiɗen ko choix tigui mo neɗɗo foti sirŋinade, foti tawi gandanɗa hoore ma wasde heñade, ƴeewa choix moƴƴo. Holko addanten wiide noon ko beele ko wiyete échec. Nde won noon gurdam neɗɗo ala échec mo neɗɗo wawi dañde e gurdam mum ha foti e ceergal, ha tengti noon an gorko. Nde won noon kala nde gorko nde pelliɗa nadde hoɗande, nodduɗa mawɓe, jinnaɓe, babiraɓe, jinnaɓe maɗa, si guiƴiraɓe jinnaɓe maɗa, nodduɗa guiƴiraɓe nene maɗa, nodduɗa wuuro foof, nodduɗa almameɓe, nodduɗa sehilaɓe, nodduɗa patronŋeɓe ma e jahtikeɓe ma foof yo gar aɗa naata hoɗande musidɓe tedduɓe. Ɗo mbaɗa sikki joguiɗa hen anniya ko wuurdude e oɗon debbo, joguiɗa tawi ko debbo joguiɗa anniya ko wuurdude e on gorko. So tawi noon on gondi hitande walla lebbi seeɗa, musidɓe tedduɓe, a seeri cergal yani hakkude moɗon, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ko échec, tawa kadi ko échec mawɗo no feewi, firti ko an gorko de, ma taw ka baɗɗo trompé de cible, woni ko toɓɓunɗa ko walla ko miijiɗa ko, a tawani on debbo, walla on debbo ko ɗaminno walla ko miijino, tawani musidɓe tedduɓe e on gorko. Ɗum noon ko échec heewi addude. Ɗum noon mbaɗi mbiɗen neɗɗo so tawi ne naata e dewgal yo miijo no feewi, ko ardi fof o ƴeewa beele oɗon debbo ko debbo lasli, beele oɗon debbo ko debbo deseteɗo, beele oɗon debbo ko debbo responsable. So tawi noon ko debbo somo naata e dewgal yo ƴeew on gorko, beele oɗon gorko ko responsable, beele o gorko ko jontuɗo resde, beele o gorko ko kellifaɗo. Musidɓe tedduɓe, beele soɓe naatiri eɓe mbawa wurdude, wona waɗama hande e serama janggo. Gonga ni eɗen gandi hunde foof to Allah hanni ɗo ko ɗon haɗata. Eɗen gandi dewgal ne dagui, cergal ne dagui, kono kadi musidɓe tedduɓe eɗen gandi hande cerle kewɗe ko cerle bonnedagal. Eɗen gandi cerle kewɗe hande ko cerle ɗe ngala hoore, ngala laaci. Beeleɗa tan ko min yinnomi anci, a resi hande debbo, janggo e jaam a yiiɗi goɗɗo ɓurɗo mo ɓurɗa yidde, a anci ɗum. A resi oɗo debbo hande, par ce que ko cukalel wonno, cukaku makko gasi, a natti yidde mo, jiɗɗa ko cukalel gongel, musidɓe tedduɓe. Cukaku koko ɓennata. Aɗa joguino oɗo, joguino mbaadi, o fuɗɗima mawnude, mbaadi makko waylima, a ancima, aɗa resi goɗɗo. A resi oɗo ko bamum, aɗa joguino kaake, aɗa ɗaminno, a heɓani ɗen kaake, a siiri, musidɓe tedduɓe. Dewgal wona wutti tan, mi welama, mi ɓurnima, mi welama, mi ɓurti. Nde wonnon ala ko foti e Allah anje, ko ala ko Allah añi ko foti e cergal. Nde won noon cergal no kumal no maleykaji no Allah wa yidde kumal ni, dewgal no maleykaji mbayi yidde tawtorede kumal ni, ko noon ɓe mbayi anje nande affaire cergal ene haale musidɓe tedduɓe ha tengti noon enen julɓe. Ɗum noon tinɗen mbatten hakkillaji no feewi, tinɗen no feewi, naatire dewle he saabu Allah, gurden e mabɓe saabu Allah. Neɗɗo woni resde ko moni e mabɓe foof ene wawa complète de goɗɗo nde wonno neɗɗo timmani. Eɗen kaala diine Islam ne haala diineji foof ne kaala neɗɗo timmani. Debbo o noon e gorko o hay goto timmani, timmi tan ko Allah, timmi tan ko jomiraɗo subhanahu wa taala. Ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinnoɗen noon, so tawi noon an gorko aɗa andi a timmani, gaddirɗa ko oɗo ko cuddiɗo, beele omo ƴeewa timmitindema walla omo eto timmitindema e ko manque e ma ko. Annene aɗa andi kanko timmani, ƴeewa timmitindemo, ƴeewa ngakkiddemo e ko ngakki e makko ko, musidɓe tedduɓe, mbawon wuurdude. Ko ɗum woni tigi woni nadde, ɗum woni dewgal. Mone e mum foof muñana goɗɗo on, mone e mum foof yurmo goɗɗo on, mone e mum foof horsina goɗɗo on, mone e mum foof hetto goɗɗo on, mone e mum foof yiiɗa goɗɗo on. Nde won noon woni base dewgal, woni fondement dewgal. Tawi dewgal ko huɓere, tawi dewgal ko huɓere woni fondement muɗum, musidɓe tedduɓe, ko gilli. Gilli noon taw kadi ko gilli gonduɗe e hoolare. So gilli ngari tan, gilli gonde e hoolare, musidɓe tedduɓe, ma njurum ar hen. Njurum noon koto banggueji ɗi kala. Gilli no woni so gilli banggueji ɗi kala, ko njurumne ma wona banggueji ɗi foof. No gilli wonirta banggueji ɗiɗi fof, debbo yiɗa gorko, gorko yiɗa debbo. Ko ɗon kadi jurumo wona banggueji ɗi kala, gorko jurmoɗa oɗo debbo, debbo yurmo oɗo gorko. Mana tan a resi hankkadi an gorko, hay soko satalla jiɗɗa, ma mbiya hemnam satalla, tawa joom suudu ma ne leeli, ene gandanɗa hoore walla ne wuppa, walla ne saggina, aɗa sohli satalla, aɗa jooɗi, a fewnani haydara, nodda ɗum yo yaltu nder suudu, walla yo yaltu nder cuisine, yo ya aduna ma satalla, musidɓe tedduɓe, tawa aɗa wawno a futtini satalla guite aɗa ndaara ɗum, walla yo ƴettu satalla waɗa ma hen ndiyam robinet, aɗa futtini guite aɗa ndaara, kañum wonani jooɗi ne fija, wonani jooɗi ala ko woni ko e saggina nder cuisine mum, walla nana bacci comci sukaɓe mum, walla nana muñini ɓinguel muɗum, aɗa yiɗi andinde yimɓe ko cuddiɗo maɗa, aɗa furo ɗum, musidɓe tedduɓe, aɗa waɗa ɗum commande maji ɓurtuɗi, walla ɗum ɗon foof ko wasa jogade mum juruma, walla so tawi gandanɗa hoore maɗa liggeyaji ko ɓurtuɗi e muɗa fawi ɗum liggeyaji ɓurtuɗi, so leeli walla so aɗa furo, aɗa fubto, aɗa yenna, musidɓe tedduɓe, ala wona ɗum woni dewgal, woni dewgal ko yo yimɓe tinno, yo jurmodir. Ƴeewe nulaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, ƴeewe no o wurduno e suddiɓe makko, ƴeewe no o wurduno e suddiɓe makko, ƴeewe no o wurduno e suddiɓe makko, ko fijirde, ko jaleeɗe, ko teddungal, ko njurum, ko korso, musidɓe tedduɓe, ƴeewen etaade ɗum, ƴeewen jinnaaɓe men no ngurduno e ƴeewe no ngurduno, e so ɗen wurduno e ɗam ngurdam, musidɓe tedduɓe. Mbaasen hannde wiide no génération waɗata haa teŋtinen e wole worɓe, so tawi tan goɗɗo sehilaaɓe mum ngari galle, heddoto kene furo, ene fufto, ene yenna, ene hokka commande maji, ene nodda ga, ene duka ga, wona ɗum woni wonde gorko, wona ɗum woni wonde gorko. Saɗa yiɗi hollude sagata giƴiraaɓe maɗa wonde ka gorko, saɗa yiɗi hollude giƴiraaɓe maɗa wonde ka jantal man, yo ɓe ngar galle maɗa, ɓe tawa joom suudu ma ne neemi, yo ɓe ngar galle maɗa, ɓe tawa sukaaɓe ma ne neemi, yo ɓe ngar galle maɗa, ɓe tawa sukaaɓe ma haydara ngakkiraaka, ɓe tawa sukaaɓe ma ne pija, ne belti, jeese mumen ne beldi, ɓe tawa gandanɗa hoore maɗa coddiɗo o ene welti, ene weyti. Musidɓe tedduɓe, ko ɗum woni wonde gorko, tawa haydara ala ko ngakki e galle maɗa, ko ɗum woni wonde gorko, wona ƴettude widuru, e ƴettude sawru, e ƴettude konnguɗi musɗi, e purali, ene furo jamma ñalawma, musidɓe tedduɓe, wona ɗum woni gorago. Ɗum noon, bandiraɓe, musidɓe tedduɓe, tinnoɗen mbatten hakkillaji no feewi e dewle ɗe, sabu hande en teskima yoga e nder galleji men, kala hande galle garɗa, ko famde kala ma taw hen sukaɓe ɗiɗo walla sukaɓe tato rewɓe semeɗɓe ene ceera, ene ceera, ene garte galleji bamumen. Galleji men pop hande nana mbi muccata, musidɓe tedduɓe, semeɗɓe tokosɓe seeraɓe. Galleji pop nana mbi, musidɓe tedduɓe, muccat galleji sukaɓe rewɓe tokosɓe seeraɓe. Nde won noon dewle hande, moni fof wiyan min nene, min baba ko min resanta hooram, min ndesanmi komo jinmi, debbo wiya min komi yiɗa o, ko min yiɗanta hooram. Saha ni ko rewɓe mbaɗata, gandanɗa hoore maɗa ndewata e gorko, pular ɗon heewide. Kala resam resam heewi rewde hen ko seeram seeram. Gurtoɗa e gorko, kollira gorko, ala ko jiɗɗa so wona yo gorko rese. On gorko aɗa andi hay so resima, musidɓe tedduɓe, rawete hen janggo ko seeram seeram, walla janggo welsindo ma seer ma. Ɗum noon, bandiraɓe, musidɓe tedduɓe, mbatten hakkillaji no feewi, sabu hande kadi eɗen teski to banggue ceerɗe ɗe, ko rewɓe ɓe ɓuuri tampude to banggue ceerɗe ɗe, to banggueji foof noon. Sabu hande ko ardi foof, no mbiɗen ni, galleji garɗa foof ma taw sukaɓe ɗiɗo, sukaɓe tato rewɓe tokosɓe semeɗɓe ene ceera, ene ndesira duuɓi 15, duuɓi 14, ene jaltidi, ene dambiti e ɓiɗɗo e reedu, ene gande ɓikkon, musidɓe tedduɓe, ene ceera, jaada e ɓinguel, jaada e ɓikkon ɗiɗo, ɓikkon taton, nana gatte galle baburaɓe mumen, e galle neniraɓe mumen, e galle kawiraɓe mumen, ene gurdi e koɗɗon cukalol, musidɓe tedduɓe. Saha kadi kanko debbo o, taw o resno ko e wuuro he, omo resno e wuuro he ko bandiraɗo resnomo, bandiraɗo o weele seera mo, amde e belaɗe, seera mo amde e belaɗe, yaaha ƴeewoya debbo goɗɗo, so ɗon e wuuro he, so caggal wuuro, so wela fo addoya debbo goɗɗo, so welama o sito seera, o sito resta debbo goɗɗo. Musidɓe tedduɓe, eɗen gandi noon debbo wona seerama hande tan, restama janggo. Eɗen gandi ko sharia wi hen, eɗen gandi ko aada wi hen. Ɗum foof kadi eɗen jogui aadaji meɗen. Debbo seere taw ko amde e belaɗe. Mi seera hande debbo amde e belaɗe, janggo e jaam. Ablaye Sarr wiya ne resta on debbo. Heddo yimɓe mbiya woy sayo, Ghali Abou Ane. Ablaye Sarr no mbaɗon wonde sehilaɓe ni, woy sayo, Ablaye Sarr ne woppa debbo. Walla Ghali Abou ne woppa debbo, aɗa yaha aɗa addoya. Walla woy sayo kaari e kaari no mbayi jiidude ni, yummiraɓe mon walla taniraɓe mon jiidi, walla muynino kosam, walla ndedduno keeri, woy sayo on yalta suudu, aɗa yaha tawtoya suudu muɗum. Musidɓe tedduɓe, hande galleji men sukaɓe rewɓe nana yontaɓe, fodɓe resede nana e guure men, ene donki resede, saabu desno ɗum ko bandiraɗo seeri ɗum, on ko jiidaɗo kala janggo e jaam mbiɗon adduye, wiye woy sa wiya aɗa addoyamo kaari, aɗa kaari woppa aɗa addoya kaari. Rewɓe men terna sukaɓe, rewɓe men terna e galleji men, ha janggo e jaam ko jambureɓe, soit ko maçonŋeɓe, soit ko menuisier ji, soit ko soudeur uji, saaha ni tawa jeeyaka e leydi e guure men, saaha tawa jeeyaka e leydi men, saaha tawa jeeyaka e no wiyete, e jeeyaka e leñol meɗen, jaaha gara jomum, ndesoya jomum. An so jolfo resi Haalpulaar, eɗen gandi jolfo o hankkadi wonti on sukaɓe debbo wonti jolfo, sukaɓe mum wonti jolfuɓe, musidɓe tedduɓe. On ene wawi ittude on suka debbo o, o nawa ɗum leydi mabɓe, o nawa ɗum wuuro mabɓe. On bandiraɓe musidɓe tedduɓe, hankkadi en mbasi ɗum, en mbasi on sukaɓe makko, en mbasi ɗum. Ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ko ustare wonande leñol men, ko ustare wonande gonga ni desdiral ko wiyete métissage ene moƴƴi. Kono noon musidɓe tedduɓe, sen dañi kadi resdirde e nder men, sen dañi kadi wuurdude e nder men taw gurnameje moƴƴe. Ɗum noon so neɗɗo felliti suɓade bandum, so neɗɗo felliti suɓade ɓi nene mum, walla ɓi kaw mum, walla jiidaɗe wuuro ka jiidaɗe wuuro, tinno musidɓe tedduɓe, yo muñal kewgal won hakkude mon, yo fijirde jaɗeɗe won hakkude mon, yo kaldigal won hakkude mon. Saabu eɗen gandi ceerle men hande, feccere e ceerle men ko ceerle oɗo saaha hande, yonta hande. Nden aɗa wawi wonde e wuuro, musidɓe tedduɓe, aɗa wawi wonde e wuuro duuɓi 3, duuɓi 4, duuɓi 5, a nanani debbo serama. Hande kala pin, kala dewɗe, kala vacance uji fodde 50 dewgal ene waɗa. E vacance oɗo mo gonɗen, nduɗo lewru novembre gonɗen. Novembre mo wuuri sa ari ma taw ko famde fof fodde 25 mabɓe walla 30 mabɓe e nder 50 resnoɓe ceerama. Musidɓe tedduɓe, donc échec aji hande ceerle ɗe ene ɓurti no fewi, no fewi, no fewi, no fewi, no fewi. Musidɓe tedduɓe, wona hunde ɓamtore en, wona hunde gandanɗa hoore maɗa. Kadi kon cukalel mbiɗen taw debbo ne yaade ɓikkon mum, o wona e galle, eɗen teski ɓeɗon worɓe serɓe ɓen rewɓe. Debbo o aña woppude kon noon, ɓikkon ene pamɗi. So woppi wiye ko jorɗo ɓernde. Hol neɗɗo woppirta kon ɗo ɓikkon tokson woppir ɗum gorko mum? Hol neɗɗo woppirta kon ɗo ɓikkon tokson woppir ɗum gorgol mumen en? So tawi kadi on nawi kon ɓikkon, saaha worɓe ɓe calo toppitade ɓen ɓikkon, ɓikkon heddoto ko an debbo, ko an sippirta ɗe wuurdude ɓikkon maɗa. Ko jinnaɗo ma debbo, saaha ni taw bamma wuurani an debbo, jinnaɗo ma debbo, kañum darata sippirde e wuurdude kon cukalon. Saaha tawi ko galle bane gorko gonɗa, ko bane gorko kañum sippata e wuurdude gon ɗon baadira kon mum. Gila e ñamde mumen, ha e yarde mumen, ha e safruji mumen, ha e koltuji mumen, tawa an bamum ɓen sukaɓe aɗa jogui ndi qaruna, aɗa sali toppitade sukaɓe maɗa. Mawɓe men en daara, toppitiɓe diine en daara, laamuji men en daara, hay goto haalata. Musidɓe tedduɓe, wonande jeeya e aadaji men. Janggo e jaam neha kon cuggel cukalel, so tawi ko cukalel gorel, so tawi tan ngel watti wawde tenoyde, walla ngel watti wawde remde, so tawi bammakko ne jogui guesa, ko ɗon wiyata ko ɓiyi ko, ko ɓiyi ko mo fotta, omo artira ɓiyi ko. So tawi ko debbo, so yontire seeɗa, tawa de babiraɗo gila seeri yummiraɗo ala e maggel haaju, anda no ngel wuurdi, anda no ngel ñamirta, anda no ngel yardata, anda no ngel safrotto. Saaha hawre tinniɓe ɓe ñande julde, saaha julde, nelde tekkon wiya fay koye ɓikkon mum, haɗa ɗon, wona ñamde, wona yadde, wona ordonnance, musidɓe tedduɓe. So yonti resede, kaw suusa rokkude, nene suusa rokkude, babiraɗo toko suusa, babiraɗo goto suusa rokkude, ala babiraɗo so wawi wonde foof ma ara, wiya ko ɓiyum kañum rokkata ɓiyum, walla kañum humata dewgal ɓiyum, musidɓe tedduɓe. Ko hunde hulɓinide, ko hunde hamnide, mbatten hakkillaji no fewi, mbasen wuurde e dow lora, mbasen wuurde e dow bakkatuji, mbasen wuurde, musidɓe tedduɓe, e dow fenade, mbasen wuurde e dow gurnemeje tan oñiɗe, moƴƴinen gurnemeje men no fewi. Nde won noon gurnemeje ɗe so moƴƴi, musidɓe tedduɓe, ene moƴƴina diine men, ene moƴƴina janggo meɗen, musidɓe tedduɓe, mbatten hakkillaji no fewi. Ɗum noon tinnoɗen e dewle he, tinnoɗen e dewle he, tinnoɗen e muñal. Neɗɗo ma yaaja, neɗɗo so naati hoɗande yiyat hunde foof. So neɗɗo naati hoɗande yiyat hunde foof, debbo noon e gorko foof, moni foof ma yi hen hunde foof. Tinnoɗen no fewi, tinnoɗen e suddiɓe ɓe, rewɓe tinnoɗe e worɓe moɗon, bandiraɓe musidɓe tedduɓe. Furade joom suudu mum dow yimɓe, furade dow suudu mum, dow sukaɓe mum, ƴettade joom suudu muɗum, surtout fiide kam jasre ala gorko, jasre gorko jasɗo fotani e gorko ƴetto sawru ene fiya joom suudu mum, walla ƴetto karas ene fiya joom suudu mum, musidɓe tedduɓe. Kono noon kadi musidɓe, duko, hay duko de, hoto jaab dukude joom suudu maɗa dow yimɓe, hoto jaab dukude dow suudu maɗa dow hoddiɓe, hoto jaab dukude joom suudu maɗa dow sukaɓe maɗa, hoto dugde dow sukaɓe, ene mbaɗa traumatisé, ene bonna hakkillaji sukaɓe ɓe. Hoto piye rewɓe ɓe dow sukaɓe mumen. Kala nde piiɗa joom suudu maɗa, yeeso ɓinguel maɗa e ngel famɗi. Ɗum waɗi saaha joni cukalon e galleji kala nde jiida cukalon kon, e kon mbayno paayi kon ni, e kon mbayno kon cellani ni, e kon mbayno guila ni wawani haalde. Musidɓe, koko mba kon traumatisé hakkillaji makko kon koko jiiɓi, saabu dukoji jinnaɓe mabɓe. Saabu soɗon teski hayso ko bebbeyel tokosel, hayso ko muynowel, walla entegel joni joni wawa haalde ni. Soɗon teski, so tawi tan jinnaɓe ne duka yeeso mabɓe, so mawni dande mawni joni joni cukalel ngel wona e woyde. Ngel andade koɓe kalata kono ngel woya, boji cattuɗi, saabu ngel faayi, ngel waɗi traumatisé. Musidɓe tedduɓe, so tawi ko battude hakkille, waɗa e hakkille mum. So tawi ko janngowo Qur'ana, o yi jinnaɓe makko ne duka yeeso makko, ene ƴettodira yeeso makko, ene piyodira yeeso makko. So o yeehi to école, hakkille makko ko ɗin image uji garta e makko. O ronka wawde concentré de école. So o yeehi janngoyde Qur'ana, ko ɗin image uji so ƴetti Allah makko, o jiimi binde he, wona binde ɗi o yiyata. O yiyata ko duka wonnongo yeeso makko. O nanata ko konnguɗi jinnaɗo makko wino nene makko walla nene makko wino bam makko. Musidɓe tedduɓe, ɗum ɗon ene bonna hakkillaji sukaɓe ɓe, ene bonna gurnameji sukaɓe ɓe, ene tardina ɗumen to banggue mawnugol, to banggue cellal, e to banggue hakkille, développement hakkille foof. Ɗum noon mbatten hakkillaji no fewi. Soɗon teski tubakoɓe, kamɓe foof e wonde yimɓe oñiɓe, kamɓe foof wonde yimɓe habniɓe. Soɗon teski hay sinno ɓe jiiɗi ko dugde, so ɓinguel mabɓe yalti suudu, yalti boowal, tawi toɓe dukata ɗo ɓe keewi ko deƴƴude. So tawi baaba ari ne yiɗi haaldude e nene, walla nene ari ne yiɗi haaldude e baaba, ko wayno duko walla e mette, ɓe keewi de ɓikkon mabɓe. So tawi woni ko salon, paye nder suudu moɗon, walla paye salle de jeu pijiye to, ɓe gona e haaldude haaluji mabɓe, anje tourmatuji sukaɓe. Ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ganden ɗum moƴƴani e hakkille cukalel, ɗum moƴƴani e hakkille cukalel. Kadi kala an gorko, aɗa wonde sukaɓe maɗa worɓe, aɗa furo joom suudu maɗa, aɗa ƴetto ɗum saaha, aɗa fiya ɗum, a watta ɗum apprécié, gonɗa koye jangguinde sukaɓe ma worɓe ɓe ko moƴƴani. Saabu kamɓe soɓe mawnoyi janggo, ɓe cikkata ko noon woni gurdam. Nde wonno neɗɗo cukalel, holto étape yettata? Haala plan mbiya neɗɗo fof ne andi ɓurɗo bamum, kono bamum ɓuran ɗum. Neɗɗo fof sikkata ko bamum ɓuuri yimɓe fof timmude, bamum ɓuuri babiraɓe fof moƴƴude. Donc holno mbaɗirta kala e nder galleji ko mbawɗen wadde e galleji he, ganden gonɗen koye jangguinde sukaɓe ɓe. Wona noon ko moƴƴi, wona ko boni. So tawi mbatten koko moƴƴi, gonɗen koye jangguinde sukaɓe ɓe ko moƴƴi. Tawi mbatten koko boni, ganden gonɗen jangguinde sukaɓe ɓe koko boni. Ɗum noon, so tawi aɗa jogui sukaɓe ma worɓe, aɗa furo joom suudu maɗa, aɗa ƴetto ɗum, aɗa fiya ɗum, aɗa ñirɓinoma fijirde jalet ala hakkude moon, o ɓen sukaɓe worɓe janggo ɓe cikkata ko ɗum woni gurdam moƴƴam. Janggo no sa renaki soɓe desi ko ɗam gurdam ɓe jiɗata wiide ɓe guuroya. An ɓiɗɗo debbo aɗa wurde yummaɗa, nene maɗa ene furo bamma, so baba noddi nene salo, ko baba sohli foof mbiya ɓinguel ma ya addoy noon bamma, ɓadin bamma ndiyam, noon bamma ndiyam tarodde, noon bamma bottari, fewnan bamma café, wurtan bamma caaya mum. Musidɓe tedduɓe, gueɗe mbaɗe ni henen, so tawi aɗa debbo, aɗa etti ɓiye debbo, wontino comme nawle ni, kala ko joom galle ma sohli mbiyata ko yo wat. So joom galle ma haali caloɗa, so noddi mbiya mboɗo mi ara, so bamma ne heewi haala, ɓinguel ma diwel ene jala, ene sikka no gurɗa ni gurdam moƴƴam, gonɗa koye wiide ɓiye debbo o, so tawi janggo a resiyama, ko ɗam ɗo gurdam bonɗam poɗɗa wurde, gonɗa ko jangguindemo. Musidɓe tedduɓe, kala comportement moƴƴo mo joguiɗa, so joom galle ma ari aɗa doga aɗa faye mum, aɗa hocca sakkos mum, aɗa itta jalo dow wala mum, aɗa walla ɗum rotade waare mum, aɗa nawan ɗum ndiyam tarodde, aɗa wultinan ɗum ñamde mum, so nde ñama aɗa ɓatto sara mum, aɗa wifan ɗum, aɗa ɓoosa koyɗe mum. Musidɓe tedduɓe, aɗa takki sara mum, so ɗanima aɗa wifa ɗum, aɗa ɓoosa ɗum. Musidɓe tedduɓe, ɓiye debbo jiiɗo ɗum o, ene anda ɗum ɗo koye gurdam jeeya. Min de wadde ko ni nenam wano, so mi dañi hoɗande janggo ko ni ponmi waade, walla mi dañi hoɗande no nenam wano ni ko ni mbayanmi. Donc bandiraɓe, tinnoɗen e comportement ji mbatten e nder galleji he, ganden kala no gurduɗen, gonɗen koye jangguinde ɓesguji men. Ɗum noon tinnoɗen no fewi, guuren e dow gonga, guuren e dow nunɗal, guuren e dow gilli. Nde won noon ala ko foti e gilli moƴƴude e ɓernde. Kala ɓernde hewde gilli, on mo jiiɗa foof yeeso mum ene gandanɗa hoore maɗa ene jalba, mo jiiɗa foof ene weyti. Kala ɓernde hewde mette, mo jiiɗa foof nana suni, so ñaami yarta e mum, nde jiiɗa foof mbiya sellani. Hande e nder galleji men, hande 100 rewɓe nana nder cuuɗi, mo jiiɗa foof nana suni, mo jiiɗa foof nana ñirɓini, ɓerɗe mette. Nde won noon fijirde ala, jaleɗe ala, gorko haaldata e debbo. So gorko yettima galle tan, ɓawlina yeeso, haaldata hay goto, fijjata hay goto. So namdama coggu sabunde wiya ala, so namdama coggu lamɗam wiya ala. So yalti boowal, debbo nodda ɗum wiya mbeɗa sohli crédit, tinɗa nemlam 100 crédit, mbaɗa 1000 crédit dokka ɗum. Debbo wima ya tin ya rokku ɗum 100, itta 1000 dokka ɗum, mbiya no weccet. Joom suudu ma namdi ma joni joni, wima ɗo henne joni ala sabunde, wi ɗum hay mbuɗu ala. Walla yima aɗa jogui kalis, wima rokkam hen sabunde, mbiya kala jiiɗa kam mbaɗa jogui kalis, jiɗɗa ko heftude, ko ni mbaɗa yalta tan, Binta Guuro fotta e mum, wiye ɗum mbaɗa sohli sabu, mbaɗa sohli crédit, walla mbaɗa sohli morade, itta 1000, 2000, dokka ɗum musidɓe tedduɓe, aɗa sali rokkude joom suudu maɗa, aɗa sali ñammide ɓesgugal maɗa, andu ndin jawdi janggo, a taccata, a taccata kafal sirati, a ñawdani e joom musidɓe tedduɓe. Ɗum noon tinɗen no feewi, enen bandiraɓe rewɓe ne toppirɗe worɓe no feewi, toppirɗe rewɓe mon no, worɓe mon no feewi, yo needi won ɗon, tino ha tengti oɗo saaha joni, so joom galle ma arti, woppu WhatsApp maɗa, jooɗo sara mum, takko mum. So tawi joom galle ma ko caggal leydi woni, kala saaha nde pinɗa subaka, waɗ ɗum vocal, walla nodda ɗum, calmina ɗum, namdoɗa ɗum, mbiya ɗum yo jaam Allah ñallu, namdonɗa ɗum, an gorko ko noon. So tawi hiiri, ƴettu téléphone maɗa, kalda e mum haaluji belɗi, ɓuuri bonde pop ko an gorko jippuɗa, aɗa woni caggal leydi, walla a wondani e joom suudu maɗa, ene soynoma en ligne, hay message a rokkani ɗum, ene an debbo aɗa soyno joom suudu ma, an gorko aɗa soyno joom suudu maɗa ligne, wiyatama vocal hay goto, musidɓe tedduɓe, miijotoɗa woni koye haaldude e woɗɓe, woni koye haaldude e groupe aji, woni koye gandanɗa hoore maɗa foof. Ɗum noon tinnoɗen, neɗɗo wawa dañde ami ha ɓuura joom galle mum, neɗɗo wawa dañde sehil ha ɓuura joom galle mum, neɗɗo wawa dañde ami walla dañde sehil ha ɓuura joom suudu muɗum. Ɗum noon tinnoɗen no feewi, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ƴeewen ñemtinde nulaɗo men, ƴeewen ñemtinde nulaɗo men no wurduno e galle muɗum, no wurduno e suddiɓe mum, ƴeewen nulaɗo men no wurduno e ɓesguji mumen, ƴeewen mawɓe men ɗennuɓe ɓe holno gurduno e galleji ɗi, no ɓesguji ni wayi, en mbawa yettade ɓe, kono etoɗen ñembude ɓe. So tawi en ñembima, en gurno gurnumeje moƴƴe. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, buuɗal yurmede so feeri feeñi, feeña e nde wurdere, feeña e ɓataki bindaɗo, ɓataki buuɗal yurmede ko fati e gurdam galleji, ko musidɗo moon, sehil moon, Ghali Abouba, ketki malaki jaam, yo jaam Allah jogomi jogo on.